e hitaande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi hitaande gonɗen nde hono jagorgal dowle Irak gorko biyeteɗo Tarek Aziz kanko halfina jokkodiral hakkude Irak e dowlaji keddiɗi o werli haala makko hayso tawi woni ko mallol hewɓe paami to ngol tiiɗi o wi fedde wiyetende OPEP woni fedde rentinde dowlaji ɗi ganduɗa ko joguiɗi pétrole o woni nder ɗen ɗon leyɗele dentuɗe nde ɗo fedde OPEP ko lundiɓe sariya ɗo pondono barilɗe ɗe poti yeyde hono ñalawma kala ene diwtina ɗo haalnanoɗo kan ɗon haala yalti ko nokku biyeteɗo Genève lamorgo dowla Suisse guila ɗo bandiraɓe paami ko mallol kono hewɓe hakkillaji mumen keedi ɗe oɗo dowla Koweït ñande 17 lewru juillet ha hande hitande gonɗen nde hono Saddam Hussein mo ganduɗa ko kañum woni horejo dowla Irak o wi ne woodi leyɗele ɗe ganduɗa jeyaka e golfe mana donge wotere nde ganduɗa ɓe keeri ligganto tan ko Amérique naaɓe ha hande bandiraɓe nan ñengtode won tan to tindi hewɓe ne paami on saaha o jopoto ko Koweït 17 lewru juillet dowla Irak neldi batake faade e Koweït on batake noon ko dondiɗo cheyɗane te batake o rewri kayit gomu arabeɓe hono ligue arabe en kaali tubankore e on batake ardiɓe Irak kolliti wonde guila hitande ujunere e temedde jeenayyi capanɗe jeetati Koweït nan jooga e woyru mumen pétrole to nokkuni wiyeru Mayla to banggue worgo Irak teɓe ɓosi ɓe diwti keerol e on ɗon batake bandiraɓe Irak wi ɗum noon yo rutte fodde ko wujjanako ɓe guimi ɗum hawri milliard uji ɗiɗi e temedde 4 millions dollars horejo dowla Koweït Cheikh Jaber Al Ahmed Al Sabah o wi ɗum ɗo foof bandiraɓe ko fenade wodani ɗum ɗo guel ɗo jalel ina ira ko hujja tan wonko Irak yiɗi o wi on noon saaha yo bandiraɓe paam Irak yiɗi ko heblude jogade heblo ha hande dole dari ɗum saabu kisal woda ko golli gila nden kam kanko o faamino ɗum o felliti noon heblude nelaɓe e nder leyɗele arabeɓe o neeli e oɗo gombo kalden joni ligue arabe o holli ɗum wonde Irak ine jogui anniya nadde e nder leydi makko Koweït asatone te boyli pétrole ñande 20 lewru juillet oɗo gomo arabeɓe mbiɗen dental arabeɓe hono ligue arabe e Arabie Saoudite pelliti darade e masala ha guila bonani ñalawma goto fawi hen 20 lewru juillet hono chef Liby mo ganduɗa ko kañum woni kolaɗo kuuɓal hono dental arabeɓe woni ligue arabe o yeeto dowla Koweït ha hande koyde masala ha e on ɗon ñalawma hono Irak wi paamen wonde Koweït yiiɗa jaam hayso tawi woni dental arabeɓe ligue arabe ne daari e koyde masala ha kamɓe aɓen gullito woɗɓe yo kaal hen ɓe jonaka ligue arabe 22 lewru juillet bandiraɓe Koweït wi Irak artir hakkille ma e ko naftata men enen kala ya wallu kadi ne tongta ɓeɗo yahoɓe masala ha e moƴƴere hakkude men tawde woni ɓe jiiɗi ko jaam ko ɗum heeƴe men kena arabeɓe koɓe arabeɓe ɓe jiiɗi ko yo arabeɓe nanodira wona masala ha Irak nanani ɗum jabti ko goɗɗum Irak wi ɓesgu Koweït amen jiiɗi mbaɗon feere foof dillon beele oɗon dillina laamu omo ganduɗa ko Cheikh Jaber Al Ahmed Al Sabah laamu ngu folle 23 lewru juillet ha hande hitande gonɗen nde dental waɗi hakkude Roi Sen Boy Sohdani Mohamed Hosni Moubarak horejo dowla Égypte nokku biyeteɗo Alexandrie tawtoronoma ngal ɗon kawral Tarek Aziz mo mbiɗen ko kañum woni jagorgal dowla Irak halfinagala ko fati jokkodiral hakkude Irak e dowlaji keddiɗi yeeso mabɓe wonno ko yo jaam dañe ha hande de no fitino huɓɓiri tan bandiraɓe paamon ñande 24 lewru juillet Mohamed Hosni Moubarak horejo dowla Égypte yeehi to Irak e on ɗon ñalawma goto o fatinude to leydi Koweït foof e koyde masalaha o yiiɗi on ɗon saaha joɗɗinde o entina ardiɓe dowlaji ɗiɗi ɗi hono Irak kañum e Koweït o yantina hen ardiɓe dowlaji Égypte kañum e Arabie Saoudite kono Hosni Moubarak ne daari eɗen ɗon koyɗe bandiraɓe ha jayende Amérique wiyetende Washington Post windi ko ganduɗa guila oɗon saaha bandiraɓe ne ponno wattude hen hakkillaji mumen
jaani nde holliti wonde Irak neldi soldateɓe yonɓe to keerol mabɓe Koweït mbata wanni mabɓe on ɗon saaha ko hulɓinde Koweït jaani nde ko ɗum winduno 25 lewru juillet Mohamed Hosni Moubarak horejo dowlo Égypte holliti wonde kawral hakkunde Saddam Hussein mo Irak e Cheikh Jaber Al Ahmed El Sabah mo dowla Koweït ma daddu ñande 26 e ñande 29 lewru juillet toni Arabie Saoudite to Makkatal Mukarrama ko adi ɗum 26 lewru juillet kawral waɗi to nokku biyeteɗo Genève jagorde jeeyaɓe fedde nde fedde wiyetende OPEP ni mbiɗen leyɗele joguiɗe pétrole nden ɓe kawri toon ɓe gostodiri miijoji kadi beele in jaam ine dañe hakkude Irak e Koweït nde tawno leyɗele ɗiɗi ɗe kala ne jeeya e fedde nde 29 lewru juillet Irak wi kañum wawa tawtorede oɗo batu baɗowo to Arabie Saoudite soko on ɗon saaha Arabie Saoudite dari hen darde tinde holliti wonde ñande 28 e ñande 29 hayso batu o daɗɗani ma kawral ngal waɗ ñande 35 lewru juillet ñande 30 lewru juillet bandiraɓe roi Hussein mo Jordanie kañum ne yeehi koyɗe moƴƴere hakkude Irak e Koweït ɗum noon en paami arabeɓe hewɓe dillani ɗum ñalawma fawi hen 31 lewru juillet batu rentini Irak naaɓe e Égypte naaɓe to Jidda kono haydara gasani hay batte gasani nde tawno ɓe donki nanodirde ñande 1 lewru août nduɗo ndu gonɗen ɓe pelliti ha hande bilde on ɗon batu tawde ɓe donki nanodirde kono gila nden faama wondo faya ko ñande hen keerol udda hakkude Koweït e Irak ɗon e ɗon Washington kadi wi aha bandiraɓe paame gande koy wonde Irak kadi neldi soldateɓe yonɓe aɓen tindiɗo keerol hakkude mabɓe Koweït ñande hen 2 lewru bandiraɓe Irak naaɓe naati oɗo dowla Koweït Irak naaɓe naati Koweït no naane joni ɓe kulli leydi ndi bang yo bang ɓe mbari dadiɓe Koweït naaɓe civil en hewɓe ɓe ngannduɗa oɗo saaha hay goto annda no ɓe poti ɓe jiiɗi kadi ne tamde hoorejo Koweït o tawi ɓoccitimoɓe gila subaka Cheikh Jaber Al Ahmed Al Sabah molo yito Arabie Saoudite kañum e ɓesnuma pamnen bandiraɓe noon ɓe naati leydi ndi ko jamma tawi jammini no feewi ɓe tamino e Koweït e newre jungo mbiɗen saabu Koweït ko leykal wona leydi ko leykal tigi tigi so ƴeewama hakkude mabɓe e Irak so dimgal wonno bandiraɓe baalaje ɗe wiyete ko mbawɗi no feewi kono ha pamano cifoɗe
sen jeeyi ɗiɗo leydi mbiyetendi Irak sen kurlima funnague hirnague rewo worgo ko 437 ujunere 370 kilométre carré ene heedi dowlo Irak funnague leydi mbiyetendi Iran ni ganduɗa ɓe kiwodiri hakke duuɓi 7 jabaji ne wolo hakkude mabɓe ne heediɓe banggue worgo dowla Koweït e le golfe Persique ne heediɓe banggue rewo leydi mbiyetendi Turquie heedi Irak banggue worgo hirnague ko Makkatal Mukarrama Arabie Saoudite kañum leydi mbiyetendi Jordanie ene heediɓe banggue rewo hirnague dowla biyeteɗo Syrie toon e dowla Irak ne hoɗi toon 16 million bani adama ko keɓɗen noon 16 walla 16 million faade joni woni duuɓi ɗiɗi ene gasta o ɓuuri ɗon ne hoɗi toon ete arabeɓe e nder temedere neɗɗo hen 90 ko arabe ɓe hoɗi toon ete leñol biyetengol Kurden e nder temedere neɗɗo 16 kaygol leñol jeeya toon ete Irak ne hoɗi toon ete leñol persan en e nder temedere neɗɗo foof hen tato kaygol leñol jeeya toon ete dowla Irak ne hoɗi toon ene Turkan en ɓe ganduɗa e nder temedere neɗɗo foof hen ɗiɗo kaygol ɗo leñol jeeya wuro lamorgo Irak wiyete ko Bagdad e ngoɗo wuro lamorgo ne hoɗi hen million ngaji 4 bani adama to banggue diineji mabɓe ko ɓuuri hewde hen ɗum deewi ha hande ko islam ene woodi toon ede chrétien en kono kewani saabu koɓe 400 ujunere to assemblée nationale ɗum natɓe suudu sardiji no pamir toon ina tawa toon 250 député e nder temedere neɗɗo foof hen 97 jeeya kay parti baptiste en ko ɓuuri wonde bandiraɓe on kettimo sifa mbomin doki faade oɗo dowla biyeteɗo Irak mbiɗen noon oɗo dowla biyeteɗo Koweït koye leygal togasal ha pamon to dowla Koweït so tawi en pirlimo funnague hirnague rewo worgo ko 17 ujunere e 190 kilométre carré oɗon gandi ɗum ɗo kam yajani ine hoɗi toon ete million ngaji ɗiɗi 14 ujunere 135 bani adama kono noon kamɓe foof ɓe jeeyaga toon kamɓe million ngaji ɗiɗi dewɗi ɗi saabu e nder temedere neɗɗo foof toon ete dowla Koweït hen 40 en jeetoto ko arabeɓe jeeyaɓe leyɗele takkiɗe ɗe gari toon ɗon ko gollade wuro lamorgo ngo wiyete Koweït City ine hoɗi toon ete 160 ujunere e tagaɗo ine haale toon ete ɗemgal arab ko ɗum woni ɗemgal mabɓe haɓe kutoro kadi e ɗemgal englais to banggue diineji noon ko diine goto woni toon kamɓe Koweït naɓe foof koɓe julɓe so tawi noon en ƴeewi hayni hattan mabɓe to banggue ganduɗa armée mabɓe mbiyen Irak kañum ma fodde million woddadiɓe million o ni ne rewi nde tawno kay guerre ɓe ummi kono noon ɗiɗo leydi mbiyetendi Koweït ko ujunnaji nogas e 300 gorko foof ardi wonande rewoɓe noon e leydi e jaaha wonande wonɓe weeyo hakkude leydi e asaman wonande kadi ne mutoɓe e nder maaje kamɓe fof soɓe ndendi tan ko ujunnaji nogas e 300 oɗon gandi ɗum hewani gardiɗo ɓe o hono Cheikh Jaber Al Ahmed Al Sabah ko duuɓi 60 yarata ko ardi faade joni woni duuɓi 13 saabu woni hoorejo oɗo dowla Koweït kay hitande ujunere e 997 bandiraɓe enen kala en paami ko fotino Irak ni caggal sifa so yani e kalɗo leygal hono Koweït aɓe tohodiri te ko ɗum waɗi windere nde kala dilli windere nde kala dilli to nokku biyeteɗo Washington to nokku biyeteɗo Moscou dillere waɗi ha to Paris to Londres to nokku biyeteɗo Bruxelles Damas to Pékin to wiyeteɗo no Chine to Jérusalem nde mbiye Baytal Makdas to nokku biyeteɗo Berne to Tokyo to Canberra to Wellington ha to Bangkok ha ni e nder dongre Afrique bandiraɓe hewɓe dilli ala foof mbo wiyani Irak ja joni o noon kamɓe foof
caggal ñiŋore nde ɓe ñiŋi oɗo dowle Irak ɓe jiɗi ko yo Irak yaltu leydi ndi yo Irak yaltu leydi ndi ha laaɓa yalta oɗo dowla Koweït nden ɓe keeɓi oɗo dowla Koweït bandiraɓe kamɓe Irak naɓe ɓe darni toon tego laamuyel maɓɓe kesel ɓe mbi yo ɓen ɗon gonanɓe ɗon ɓen jooɗiɓe ɗon kadi ni haade ɓoyde mbi ngaalu Cheikh Jaber Al Ahmed Al Saba ɓesgu mum e wondiɓe mum fof ɓe kettiɓe tami bandiraɓe Irak noon fof e yanoyde oɗo dowla Koweït ne woodi e mumen officier ji caliɗi tan mbi loppes min janoyta e Koweït ala ɗo fawi nafaniɓe saabu Saddam Hussein ñaawiɓe ñande aljuma ɓennuɗo ko yaaci haade haalede dade mabɓe ndemama kamɓe hirsaɓe ɓe foof koɓe 120 officier beele caggal wargo mabɓe kamɓe officier ji ɗiɗo 120 ma ɗum jibinan Saddam Hussein ko wayno ñalel danayel ma laaɓen jeeso ko gonga noon wiyanoma bandiraɓe wonde Irak naaɓe ma jaltu oɗo dowla Koweït hanki soko woɗɗani ko hen rogere tan jonci seeɗa caggal kono noon so tawi wiyanoma hanki maɓe jaltune ɗum kam laataki mbiɗen ko rogere tan hen wotere jonci caggal ko heddi ko foof nan toon holla doole ɓe bonni kadi ne leydi ndi Koweït bugu kala galle moƴƴo gonnoɗo toonete Koweït City no lamorgo ngo kala galle gonnoɗo toonete kadi ne mantiniɗo ɓe duppi galleji ha hande e laamorɗi ɗi Cheikh Jaber Al Ahmed Al Saba joguinoɓe keeɓi ha ɗiggi ɓe mbaɗi hen bombuji qualité kono laamuyel ngel ɓe joɗɗini ngel toonete Koweït wi hanki kala joɗaniɗo Koweït leydi gondi yo jokkodiri e mum so ronki ɗum maɓe neldu toonete ko leelani lomto kono noon yoga ɓe jooɗiɓe ha hande to caggal leydi tawa ko joɗaniɓe oɗo dowla biyeteɗo Koweït ɓen ɗon kolliti wonde ngel ɗo laamuyel haali ko mere saaɓe nanodire walla ɓe ndewa laamu ɓe ndewata ko laamu ngu ganduɗa joɗini ɗum ɓiɓɓe Koweït naaɓe kono laamu ngu ganduɗa suɓaniɓe ɗum ko dowla goɗɗo tenki oɗo dowla janɗo e mabɓe biyeteɗo Irak ɓe ngala e mabɓe hande ɓe ngalda e mabɓe jawgo bandiraɓe ne gasaniɗo ete saaha garowo Irak naaɓe ɓe jalta leydi Koweït kono hay so tawi woni ɓe kooti ɓe bonni leydi janandi ɓe bonni leydi janandi ma Koweït gollo duuɓi limtindi ine mato ko boni ko tawa hande fewndani te ɗum ɗo sen kaali ɗum kalden tan koko feeñi boowal ko feññinaka andaka ko ɓuuri bonde no pamir toon caggal nde ɓe kelli ɓe duppi ɗiɗo galleji ne woodi kayitaji sirru tawa ɓe nawi ɗum ne woodi ha hande kayitaji gonoji seeɗa jokkodiral e gollodiral ko ɗereji ɗi ganduɗa ko denɗi kala leydi fof ne jogui ɗin ɗereji noon caggal nde duppa walla wooda hen nawaɗi moftu e nokkuji goɗɗi ɗi ganduɗa wona e nder dowla Koweït ine gasa janggo e jaam hay so tawi woni jaam arti ɗum jibinana Koweït goɗɗum ɗum ganduɗa wona ɗum yinno bandiraɓe en gaari hen ha ɗo e sifa oɗo fitina hakkude Koweït e dowla Irak ko gonga foof haaldaka nde tawno fof haaldotako ene tima tan jubbude hen beele bandiraɓe andunoɓe ne ɓeyditoro gandal ɓe ganda no daña andude holko addi fitina hakkude ɗiɗo dowlaji ɗiɗi hen dowla fof hol sembe mum e holko foti wonde yeeso hayso tawi woni en mbawa wiide ko ɗum ɗo tan wonata miijo kam ina wawi buccitade yaaha ko woni ko yeeso helɗani saabu kamɓe keeri so ngal ɗo luural e oɗo kutu e nde ɗo yaware waɗi hakkude mabɓe ñande foof ko ngurtu hayso tawi woni bawrigal ari jamma hande o no jagganno en kaɓirɗe ɗe